ثم شهر
زهرة بنت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في مدينة الفنل الله جارام والجارام تو أنا لدوني سبابه قول الشيخ الأكبر شرنا مشرم من حارون السل يو أنا جون بل مدين بكني أنا أيضا نانغا المنفف وانا نروت حيثو تدي وارم سمم حارون السل دونا ولو كنل dendangal almud pangay ka dunama wonno al kungur dam makfus e adul mak e lakar bokku almutagalo wadi almutagalo yidi ko almutagalo sibi ko almutagalo wure ko almutagalo mayat inshallah rabbi taala karima allah warbi almutagal kanko dendangal yo allah wadi sutur yo allah wadi tayro bark yindi koydo arde koydo todo tayro hubbi ha wonto ganda ma ma hayal ko passport ko arde ha ganda ma horma gay batru hisede to ganda ma horma adlo fuf
ikumoy adno portugal amon dar nota de fenen to ko sababu runu ko fete farma bint rasulullah sallallahu taala alayhi wasallam ko weltare tan ko musudde mon almude mon min gona do habbe ngaldo dingral amin ngoyru arde ngaldo dingral sahalan ma ando hol wonbe daride mudu fete farma bint ko tantudi kada dairaji goddi kada no moydo tantudi e minen kada mi buru nota de ngaldo dingral en garindo rawane e tayir kadi ko tayir mari bi ko tayir cito gawla annabi woni charmen chan suleiman bi o legal ngal do o jeya ko kanen laaj min noti non do kadi en badi kadi ko woni kagne yo alla beedu tayir o e dendagal tayir ko de kadi fof mar abbe musiddo hon chen ahmoussi joro kambe yedim jumbo nan o go gorko mo fanay dor galla alla.